أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ونرابي من calmini من جوريم min calmini ceero men jinnaɗo men ceero Ahmad Tidiane Alpha Mouhammad Souleymane Ba ɗo e ka haydi eɗen goni e galle men Samasa ñalawma men alhamis lewru men sowwal ene yaare bal lewru men humtorandu ene yaare balle 17 eɗen ɗo noon jodde makko eɗen kuccire makko omo jokkane en jewte l'islam ɗe hewno o jokkande julɓe ha naftoro ɗum noon ceero min calmini min juurima sappo e jeeɗiɗi kañ jaɗat e noon ko sappo e jeeɗiɗi ala kulli ko sappo e jeeɗiɗi tan waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi salmitima on dendagal onno julɓe woɓe ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu nam wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nam mbaɗa ñaago noon Allah moƴƴere jamma e ñalawma suba kiiɗi nam mbaɗa ñaago noon Allah moƴƴere kadi mbaɗa ñaago noon Allah moƴƴere dañal e dadal e dañal nam fof nde Allah renata ɗiɗo musibaji beyoji nde Allah humtata haajuji ɗi sellinte ñawɓe dendagal joom haaju fof nde Allah humtata ɗum haaju muɗum e moƴƴere e ɓeyde sukaɓe kadi yahoɓe e laabi e jaggeteɓe tan jamma e jarama ɓe jahani ene coka kadi en dumba nde Allah ɓoccitta ɗumen hokka ɗumen haqqillaji huccidde kadi ako nafara ɗumen so tawi kam aɗa wonno e bande kam joli maayi goɗɗo joli maayi goɗɗo joli maayi poɗɗa watirde caggal kono goto fof koye hoddiro goto fof koye hoddiro ko an waɗanta hoore maɗa nam hoddiro ene dogo hoddiro ene dogo nam ene daɗo ko fodore woni ko dogotago daɗota ko nam hoddiro ene dogo ene daɗo ko fodore woni ko dogotako nam hayta nam kono hoddiro kay hoddirama aɗa seeɗa kan nam mbiyetoɗa wuydu Allah jeygue ne huɓɓa mbiya sa yaɓɓi hen sumata walla sa ene mayata nam so hoddiraka ala woto humpito ɗum eyi fodore noon kam warata nam hay so a lelima nder suudu maɗa oto woppattali yaha tawima tan lella ɓaɗal yana e maɗa nam suuɗu mala bildi umo dow jima e maɗa jaɗa taw ko bildi jaɓɓanɗa jamma ñalawma nam attindata ha fawto e maɗa kita fofta Allah dandu en ɗiɗo hoddirede ene hoddire kono dogo hoddiro maɗa dog dogue hoddiroji hoddiraji ɗi dogue hoddiroji ɗi ko potoji ɗi woni ko andaɗa ha nam yo Allah walla noon yo Allah ren satiraɓe dewle e satiraɓe jibinirgol e satiraɓe dendagal ɗande fof yo Allah waɗi noon barke yo Allah waɗi noon sutura yo Allah humto hajuji muɗen son teskitima aɗen jarano e affaire dewle koye eddaji jaranoɗen son jejjitani nam neɗɗo perguitiɗo e seeremɓe winoɓe kay wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamluhunna nam walla hatta yadana hamluhunna ko Allah wino e deftere muɗum ɓen sowiɓe wonɓe deedi ɓe nam edde mabɓe ko haɓe ballina ko woni e deedi mabɓe ko seeremɓe jaggi ɗum mbaɗi haɓe ballina ɓiɓɓe mabɓe sabu kaɓe mi ko so tawi neɗɗo jibini tan edde mum timmi nam Allah noon wiyano waladu wino ko hamlu ko wondi noon e ɓiɗɗo he ko ma yalta ha laaɓande edda timma nam ko toon jaranno so jejjitani so tawi debbo o laaɓani ƴiƴamɓe so o humantaki nam o wondetaki kadi o juulata o humantaki wontaki kadi o juulata kadi o farata nam koye edde o woni so humanama hen ko haram woɗaka barke nam wiɓe noon so tawi debbo jibini subaka kañumen so kikiɗari tan kumat ɗum kam kañumen toon Allah kam haali ko waɗa ɓiɓɓe no wiyete reedu wona ɓinguel nam en kaalino hen en kaalino kadi so tawi kanko gajjinoɗo o mbiɗon perguitiɗo o perguitata o aji nani nam o woni reedu taw reedu ndu ko harmudu joni noon Allah waɗi o jibini mbiɗon ɓaari ko reedu harmudu wonno o jibini edde makko timmi mbiɗon oɗon guinnanamo nam tewal haal o serani edde taw edde jibinorgol ngol yiƴam ɗam ko ma o seera yiɗɗama
o illito ha o laabta nde o humo no yoyi nam on ko ni woni kayfiya muɗum so tawi ko ceeranaɗo jibini so tawi laaɓi e ñalawma gooto kam fof poti laaɓɗo e ñalawma gooto e balɗe ɗiɗi e balɗe sappo fof kone laaɓi tan ko nden woni edda muɗum timmi so laaɓani edda timmani so laaɓani edda timmani so laaɓani edda timmani ɓe ceeri tan noon ko kanko desaɗo o kam so tawi tan o laaɓi o wattoyta fiilayru wondu o sabitoɗa ko o juuwe o wonde hankadi warta ɗo wonnoɗo so tawi noon kadi ko kanko desanoɗo o Allah waɗi gorko makko ɗannima walla wonko heɓimo o fergitima gorko otini arti wiya an de debbo ma kaɗa noɗo ko debbo ma ko reedu o nani ɗum noppi makko o yani e debbo o harmanimo ɗon hande jibina fof so nanani mi refta hen warti o tawi joom suudu makko ene fergiti o haalnama o wondi e debbo o ɗo wondi e debbo o ɗo wondi ko e debbo o ko edda debbo o harmanimo ha o jibina o innata ɓinguel ngel o ñamminta debbo o yaranta ɗum hay bate kala ko waɗi ɗum ko kudde Allah ene meeɗom woni so jibinoyi laaɓi ƴiyam gasi wonta tan ko ɗo wonnoɗo kuma ala haydara ala kono yettade mo noon e reedu janandu ɗum ko haram wattaki onon bandiraɓe ɗanniɓe toon so tawi ko keefeero resodiri e debbo keefeero ɓe dañdi ɓiɓɓe ɓe tuubi ɓe naati l'islam dewgal maɓɓe ene dagui ɓiɓɓe maɓɓe enen do naɓe tawi noon ko an julɗo gonɗo ga no jaljalluɓe mbaɗata ni jaha toon tan tawa toon rewɓe woɓɓe gonda e muɗumen ha jibina sawa on ko julɓe walla ko heefereɓe gonda e muɗumen ha jibina gonda e mumen ha jibina caggal ɗum jiiɗa wattude dewgal debbo o lafsine kanko gorko ɓe goɗɗodira ɓe kumane ɓe dañjoya ɓiɓɓe ɓiɗɗo jibinaɗo e keefeero moɓe jindi o on ronata mbaɗi ko o julɗo kanko gorko ɓiɗɗo mo dañdi e keefeero o e zina o on ronata ɓiɗɗo mo dañdi e keefeero e zina o ɓaade ko o julɗo on ronata ɓiɓɓe noon ɓe o dañi caggal ɓe ɓaade ɓen kam ko kumanoɗo yumumen walla ɓe kumanama ɓen kam nen dona kono ɓiɗɗo mo dañaka e laawol on ronata ɓiɗɗo mo dañaka e laawol on ronata so tawi kadi ko debbo mo ganduɗa oɗo kadi kumanɗa ɗum toon tan ko keefeero ala hay diine goto wona ahlul kitabe en wona hay hunde ɗo ni kadi sellani ala yo tuubu e laaɓa taw ha gasa julɗo ronata keefeero keefeero renata julɗo julɗo renata keefeero renata julɗo a wondi toon e debbo ko keefeero on dañdi ɓiɗɗo on gondi so ɗiɗi so tato wallahu alam caggal ɗum on jiiɗi wattude dewgal série al islam debbo eddinima lebbi muɗum tati walla piilabbi muɗum tati on kumanama e ɗum ɓiɓɓe tato nden ɓen ko balperdisama fuu ɓen donata kala ɓiɗɗo gadiɗo dewgal humede renata no pamir toon ko waɗi dewgal humede kala nde ɓiɗɗo daña on renata kala nde ɓiɗɗo daña kore dañaɗi hen annin ko woni kala ɓiɗɗo dañaɗo ko adi kumal renata mbatte hakkille no moƴƴi qisade noon qisaji moɗon wiide sare wiyani ha jofteɗe ɗo balɗe ko Allah bonni conférence fof mennomi nande aduna he conférence karmuɗo conférence Nouakchott ñande samedi ɓennuɗo conférence yeddude Allah yeddude nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yeddude diine l'islam yeddude Qur'an al-Karim on conférence ko karmuɗo mon conférence ko karmuɗo haalino guel ko ɓooyi ngol hikka watte duuɓi jatati so tawi oɗon jiiɗi juuldude Qur'ana ñaagode Allah annabi moɗon goɗɗo yo Allah addano nabi ko na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko arab tan haalata jiɗɗo mo kadi ko arab tan haalata gañɗo mone sene wala sene metta ko ɗemgal makko ngal tan ko ngal woni dow ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa naziran ɗum jiida o ma arsalna min rasul illa bilisani qawmihi jiida en hande jiida hen janggo so tawi kadi on pelliti an noon an baɗɗo wotiyel maɗa bake aɗa takkodiri e joom wotiyel bulen hen ma banggue nano dariɗa dow
mbiɗa bagara ha bira binnasi alaɗo Allah haali hen woto julde qur'ana an pular alaɗo Allah haali hen woto julde pular ɗum ko mam binnaga tudi saka kafɗa darɗa hay goto wawa dara ittude may ɗum ala ɗo gonɗa saka iɗite ala ɗo gonɗa taw saka aɗa itte mbiɗa juutat pular mbiɗa bagara ha bira binnasi mi an anda taw hay bagara no wiyete halpular surtout bagara mo mbiɗa o anda no wiyete bagara ko arabi heɗoto moy ko an jaabu toon an duuɗo hay goto wawa haddema juutude pular mbaɗa sa juuɗanmo ko bonanta yimɓe ko gonɗa hoto gumbiɗa hoto paaɗa holi an saka aɗa bona e Allah needi demgal pular hay goto waddema juutu aɗa wawi wi ɗum hay goto waddema kono min kalda a fen fasigago ma e nafigago ma e kefrago ma nimo ɗam nani 46 85 85 49 80 47 13 86 04 Ahmed Tidiane Alpha ɗo e kayen mbiya fen ko kefrago kalɗa ɗum e majjere ma sa waɗani ko annabi sallam waɗi ko ka kefeero sa remani e ko yiɗi ko ka kefeero sa jaɓani ko annabi ma ka kefeero sa jaɓani ko juldata ko e ko horta ka kefeero merde an girni so be wonda hay goto wadde julde parar i julde tawre ko wuccini men ɗum ko woni wonko foti ko janke ko ne ɗeɗo geɗe bolle fuɗde hal pular julɓe no dini hol an ni hol julde taw hol an hol julde bari kay anda ko Allah tagi ayida annabi sallallahu alaihi wasallam ayida deftere mudum ayida wona nelaɗo ma innal ladina yakfuruna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir ɗeɗo geɗe fof kala hen ko neɗɗo yeddi ko kefeero Allah wi yeddoɓe ɗum ɗo ɓe ko hefereɓe e dow hoto pawɗon mbiɗo ɗem Allah nana fof ɗum ko bonne dagal mon e kefrago woni jasa mon onon kalanta yimɓe Allah nana fof so Allah nan noon mbaɗa ko Allah nani fof jaɓa maayde bande ko Allah nani fof jaɓa mi namdi mbaɗa ko Allah nani fof jaɓa sako mi Allah nan ɗemde fof biyani fan juule e kala gaɗam ngal mbaɗa mbawa oɗon Allah nani ɗemre ko Allah nani fof jaɓa ɗo kefragal mon fuɗɗi ɗo ko mabdinagal moɗon fuɗɗi ɗo malkis moɗon fuɗɗi ya on ne ceerno non mbiyo bawɗo duwa maɗi yo duwa mo wawa yo haal ɗemgal ngal wawi fof Allah en nana fof mbiyam ko ɗo kefragal mum fuɗɗi oɗon seeram ɓe e an baɗo wotel ma bakade guiñi ay goto fadde julmeɗe boto jul ko gonda mbaɗa dina kono rawane waye ñaygal ni conférence karmuɗo meeɗani waɗede e nder ɗo action ko ɓuuri oɗo harmude ɓuuro ana yedde nelal sosanam yedde dewal Allah yedde pular ɓamde hol pular hay boni kam mbaɗen dawril Casamance waɗata ni ya Isa ruhullah onon hol annabi bon dawril Casamance kam wi ko bawon ko Isa ruhullah onon hol bamon onon hol bamon hol nelaɗo mon nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko neɗɗo ko nela ko Allah neli mo e muɗum ko kala jeddu ɗum wiyata tan ko kefere masala lay ɗum so tawi an wi bagara ha biri binnas a wi ayani a fuɗa Allah neɗɗo juuɗude pular hol pular polsima pular wor pular umi wor pular fay holko pular nafata wonno pular ɓe ko nafata jango ko nafata ko woni pular heedata tan ko caggal ha aduna o firto pular ko caggal heedata ha aduna o firto ala fo ɗum yarata yeeso e ngal ɗo bangal e din l'islam mbiɗa yiyan ɗum heɗo so tawi a yen baɗa audu billahi mina cheytan rajim caggal iqra bismi rabbika rewi hen ko nun wal qalam rewi hen ko ya al musambilu min leyla illa qalilan nisfa qus min qali aw zid alayhi warattilil qur'ana tartilan maade bande mbiya yando qur'ana ha wala haddi ɗum Allah wi warattilil pular walla ko Espagne walla ko France warattilil qur'ana walla ko warattilil Espagne walla ko warattilil jolfe warattilil qur'ana tartilan min leyla illa qalilan aw qus min aw zid alayhi warattilil qur'ana walla ko warattilil jatira mon walla ɗum bonniri maade bon ayi ani jiya jangani ha inna nashi'ata al-layli ashaddu rawaqan qila inna laka fi an-nahari saban tawilan
واذكر اسم ربك إلى رب المشرق والمغرب فاتخذوا لا إله إلا هو. ها الذي النبي صلى الله عليه وسلم إن ربك يعلم أنك تقوم من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الليل معك. والله يقدر الليل والنهار علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يدعون وآخرون يقاتلون فاقرؤوا ما تيسر من البلار ولا من اللاغر. بيرون يجان يا جانغان أجانغان أيان ديلو سماري ndewon sumar tari bir jipinde goran ada hala gila bagara hatu ha fakara umma ta sarmel goran wala ko mi soninki wala ko mi jolfi wala ko min turki wala ko mi pakistan wala ko wonan bonne dagal tan ha inde horum sunu jiddam gal modon kutorda ko jiddo hay limo don ganda ko ciagal tan paadu bari ko diin islam mo memdon mon may on jahani yeso on buran amata hampati bayin tafsiru jiggu en elman samba basen won burani be darnade pular kono en kaadi hen jettata ka ko jimbe godde en mbatta e ndir pular kono wemi ngoppu pular e yomi ngoppu arab diini dum bi don be rek fakade mari sara min lagore lak min holu be ayen ay nja jangani holan hay gorwaade julde pular i juldo espagnol saydi mbasa julde bi saydi mbasa julde maaydo gubbitaado onon burdi wonde kefere onon kam odon nguuri gele joni dandam de ko du onon wi yo pular julde be kala e modon maaydo neddo fu darido juuli on ko kefero gele joni jeddudo diina l'islam jeddudo nelaado sallallahu alaihi wasallam e ko nelaado sallallahu alaihi wasallam sa haali on so maayi ko kefero gele joni koreji modon en bada tongolo yel son maayido mbi on fittanda kala juul on ko kefero on dagaaki julde onon julde pular be on dagaaki julde sabon julani son bi ko joni jirton onon julde pular joni goto mo fo dañi duubi nogas su famdi fay capantati capannay dum do fo ko Qur'an Karim don ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam dawno farilla ngoppudon bi don jodo ngada demgel modon pular jahannama be goto faddade no dum parpad or padun dum joni ko juldo don capannay ko e ko kornon ko e ko lordo fof dum fo perdi keferu wala mbi don dum wala odon juldu odon juldu goran joni ko ndewan don Allah odon janguran ko jabaka wala wona juldi dimbel jabaka ko juldu non goran ko perdi ko murtubi nange dam mo diine he hay gota la e modon haaju hala hay gota la yenude on hay gota la yettade on madama don diine kiri Allah di tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsuhu Allah ko wadi ko tan dum woto jawte jiyede son jawti kiralde onon toñi koy mon an joni an gummingil ara gidda hay gor bagara ha birbinati gor waade o jori fara watini yimbe poppa kelle balde jahannama kudadi on ji khutba jumaan fo bane kelle on ji dum on ji julde khutba mo fo bane kelle sako odo jaltudo kerol mo anda hay mbiida surtul bagara anda surtul bagara no wete simore adina jipani makka simore kayri adi jipani makka anda no fete pular ni wete ko lawan woni pular kalu pular bi suma heewe lawan ananta dum banani suma heewe lawan wona bagara wete anko nanda ko ngana goran ko gonda hen hade men yaade hade seeje walla gorade walla goddum godo hol pawdon dum so tawi felliti onon bada dum biidon odon julde pular ko hadi on noddinde pular no dawril Casamance jorgel gitengel watani ngorni ron pular ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadar rasulullah ngadde annabi mum muhammadu kala ko jegoto dum bade wona nela dum modon e ko Allah haali faye modon wi ko o tan rewete ko min yamiri dawdo mo famata ba min gondi gofdo mo ko min gondi onon ko biido odo gaddu amin turkiyen tuubaaji en simbisaaji en
ya Allah Pakistan wucini mani ɓen sagam ɗo limam Abou Hanifa ko limam Abou Hanifa kañum ɓuri Allah sallam nam limam Abou Hanifa tawi ko diino waɗama omo wawi hedde yimɓe julde Qur'an al Karim nam